En puɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule nulaaɗo makko korsuɗo, nulaaɗo mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men ɓe sabaabu mumen woni goodal meɗen oɗo aduna. En nduwaniima seernaaɓe men ardiiɓe en to bannge diine, ardiiɓe en to bannge aada. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrika. Weltaare TV, denndaangal pelle men, denndaangal calsaltiri pelle men, denndaangal renndooji men, renndo fulɓe, jam Allah waale mon. So ndaneeri seeki ɓaleeri, ɓooyaani buuɗal yurmeende feri, feeñi, feeñi e winndere, feeñci e ɓataake binndaaɗo, ɓataako buuɗal yurmeende ñande alarba, 9 lewru korse woni juin, hitaande 2021. Sikki alaa, kala ñande alarba eɗen keewi addude buuɗal yurmeende men ko faati e nguurndam galleeji, buuɗal yurmeende men ko faati e dewle. Nde won noon, sikki alaa, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ene mbiɗen ni ko dewle ɗe ngoni fof, fof kadi koye dewle he keɓete. Nde won noon, nguurndam men, sen pecci ɗum pecce tati, heen pecce ɗiɗi, musidɓe tedduɓe, ma on taw koye nguurndam men, koye dewle he fayi. Dewle ɗe ko heen jiidugal heɓote, ko heen enɗam heɓote, ko heen mbelamma heɓete, ko heen ɓesngu heɓete. Fof koye dewle he keɓete, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, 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 tinnoɗen dewle ɗe. No tinnorɗen e diine men o ni, tinnorɗen noon e dewle ɗe. Nde won noon, dewgal, so neɗɗo fewnani dewgal mum, hay diine mum waawa feewde. So a yiɗi noon ngona debbo, so a yiɗi ngona gorko. So a yiɗi ngona debbo, so a yiɗi ngona gorko. So tawi a fewnani dewgal maɗa, anndu diine ma, a fewnani diine maɗa, ene bonna diine maɗa. Aan gorko, so tawi aɗa jogii cuddiiɗo, a jogoraaki cuddiiɗo on Allah wii ni, a jogoraaki cuddiiɗo on Nelaaɗo Allah yamiri ni, a waɗaani sunna, a waɗaani farilla, a toppitaaki nguurndam mum, a toppitaaki no selli, no cellal mum, a toppitaaki ñammi ɗum, yardude mum, a toppitaaki haqqe mum. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɗum ko mbaawɗa rewde Allah ko pop, dewal ma Allah timmaani. Aan debbo ne, ko mbaawɗa rewde Allah ko pop, so tawi a ɗoftaaki joom galle ma, sabu en nani wiyaama, seernaaɓe men ne kaala wonde so debbo juuli, hoori, muddiima, sakkiima, so ɗoftiima joom galle mum, fayi ko aljanna. Ndeke en nganndi ɗee ɗoon denndaangal calɗi joyi, les cinq piliers de l'islam, so debbo waɗi ɗum, so tawi nganndanɗaa hoore maaɗa o ɗoftaaki joom galle makko, o heedani les joom galle makko, aljanna Allah naamo. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en paami tigi tigi, sen ndeenaaki ma en mbi hay dewle ɗe koye dewal Allah jeyaa. Sabu so ɗe peewaani, dewal Allah ngal feewata. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, tinnoɗen no feewi, no feewi, peewnen dewle ɗe. Dewgal noon, feewnude dewgal tan ko welnude ɗum. Pulaar ne heewi wiide ndiyam meham lammata. Ndiyam meham lammata. Ɗum noon, dewgal ne, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ma welne. Mbelnen dewle ɗe haa feewa. Dewgal jogii ko laawol, dewgal jogii ko sarɗeeji. Ndewnen dewle ɗe laawol, mbaɗen sarɗiiji dewle ɗe, mbelnen ɗe haɗe mbela, fijirde jeyɗe wona ɗon. Tinɗen no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Tinɗen no feewi ko faati e dewle ɗe, tinɗen no feewi ko faati e moƴƴinde dewle ɗe, tinɗen no feewi ko faati e welnude dewle ɗe, dewgal yo welne. Nde wonno neɗɗo, so a yiɗi ngona gorko, so a yiɗi ngona debbo, so dewgal ma weli e ngurdam maɗa, to no wayno a naati aljanna sur la terre, e dow laral leydi, an kam ne wayno a naati aljanna. Nde wonno aljannaji woodi ko ɗiɗi, aljanna lahara mo nanteno e aljanna aduna. Aljanna aduna o, so dewgal ma weli, galle ma weli, musidɓe tedduɓe, an gorko, ene wayno ganduɗa hoore maɗa koye aljanna gonɗa. An debbo, dewgal ma weli, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ene wayno e aduna maɗa walla e gurdam maɗa kam, wayno gonɗa koye aljanna ni. Nde wonnoon goram hande, en ji walla rewɓe nana keeɓi rafiji mumen, walla worɓe nana keeɓi rafiji mumen e dewle, nana ñawi, pof, ala ko ñawdi ɗumen so wona ɗum dewle. Saha jiya goram gorko, sagata gorko, ene gasi ha laaɓi, ene siɗi. Holko wondi? Wondi koye mesere. Omo yiɗi oɗo debbo mo o resi, omo yiɗi ɗum. Debbo o ɓurnimo hunde pop. Debbo o ɓurnimo hunde pop. Kono omo ronki yo debbo o wano o yiɗi ni. Omo ronki yo debbo o wano o yiɗi ni. Kono omo nangi hen, omo ɗamini moƴƴere Allah, ene wawi debbo o waylo, ete debbo o waylotako. Debbo o waɗata koko wela, debbo o yahata koko wela, debbo o haala koko wela, fijjata e makko, jaldata e makko, hay leldade e makko saha ko ma o négocie, walla saha ko ma o yeena, walla saha bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ma goɗɗum yanta hen. Ñande debbo o wela pop, o susa fawde mum jungo mum so fayi filtini. Kono goram omo yiɗi, yimɓe mbiya ko ɓoccode, yimɓe mbiya ko kangaɗo, yimɓe mbiya ko kabbaɗo, yimɓe mbiya ko kawjuɗo. Ala fof ko yimɓe mbiyatamo, nde wonnoon goram dewgal walla gilli, gilli ɓuuri dabara. Mo muñi, o ronka weltade, o ronka dahmirade, bandiraɓe musidɓe tedduɓe. O wiya giƴi ko en, o wiya miñi ko en, o wiya mawni ko en, o wiya hoddiɓe, yimɓe pop, o wiya ene gonde dewle mumen, rewɓe ne kormi ɗumen, ene mbaɗane ataye, ene guppane, ene cagguinane, ene pijje, ene jalde, ene ñantane, kanko o heɓani ɗum. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ɓernde nde wona e fasde. Hay sinno hewani, oɗon gandi no wodi ko kalɗen ko. Hay so hewani noon, nde won noon 80 walla 98 gorko e nder 100 waɓe noon, so wayino noon, jomum heewi ko wiide addoya debbo goɗɗo. Ɓaade oɗo salima, mbeɗa yiɗi mo, mi wawa serde mo, walla mi yiɗa serde mo, walla mi parani serde mo, mi addoya debbo goɗɗo. Walla woɓɓe noon, goram jaɓirta mo sabu Allah, miijo ɗamma muya mumen, Allah yi maɓɓe yidde debbo o, ɓe jiɗat debbo o, ha gandanɗa hoore maɗa, wonta ha ɓe gonta, ha ɓe gonta wawaɓe. Nde wono kala nanɗa gorko ne wiya ko wawa, andu ko gille makko e debbo e fotiri noon. Kono noon kadi on fannu ɓuri hewde ko e rewɓe. Hande goram rewɓe nana nder galleji he, rewɓe nana nder cuuɗi he, goram ko ñawɓe bof, ko ñawɓe bof, ko ñawɓe bof, mbalata ko woyde ha weeta, mbaɗa e jungo ñaamo ha heewa, mbatta e jungo nano, so pini goram subaka culmo ha jeese mumen laaɓa, ete forsude, bandiraɓe jalta e galleji, ene pitta galleji, jalta ene ƴetta siwoji mumen ne jaaha jeere, jalta ne ƴetta pañuji mumen ne jaaha woyndu walla ne jaaha towdi ne gaddoya ndiyam. Sa fotte mumen cikka koye jam goni, sa fotte mumen cikka, kono noon kala ganduɗo yimɓe, kala mbawɗo teskade, sa daari jomum ma yi e jomum cañol, ma andu jomum weltaki. Nde wonnoon yeeso ko tableau de bord. Ay oto, oto ne jogui tableau de bord. Ɓaade kay oto ne waɗa ala panne. Kala ko woni e nder moteur he, sa daari tableau de bord e ma holle. So oto chauffi ma holle, so essence manki ma holle, so huile manki ma holle, so kala ko wawi wonde e oto he panne toxel mawɗo ma tableau ma, sa yi tableau de bord o, ma yi hen, ma andu signalé wonde gandanɗa hoore maɗa oto ma o de, sa renaki ma wonde joni ko heeɓi muɗum, walla ma o panne ene jeeya mum. Neɗɗo ne woni tableau de bord mum ko yeeso. Won neɗɗo tawi ko bawɗo teskade. Hay sinno neɗɗo a yine force jalde, so tawi a ndaari ɗum ma anndu ɗeɗo jaleɗe ko forsaɗe. Neɗɗo goram ɓernde wellaki, weltaki. Waale ko jamma musɗo, so fini subaka, hay sa haali walla yiɗi forsude ene moosa, sa ndaari ma anndu ngoɗo moosango ko moosango forsango. Ma anndu oɗo goram ngol caɗele wondi. Saha sa nande mama ɓe, ɓe mbima ala haydara ala ko gondumi. Nde wonno goram ngol metti neɗɗo heɓata, ala mo mbawɗa haaldude. Kadi hande kala neɗɗo mo jiiɗa ɓernde mum wi muccat mette, ala mo haaldi, debbo e gorko pop. Mo jiiɗa fof hande ɓernde mum wi muccat caɗele, ala mo haaldi. Sabu aɗa jogii kulhuli, sirru ma mo jogiɗa o. A noddan nene ma kalna ɗum, haalana galle fof mette maɗa walla sirru maɗa. Nodda sehil ma kalna ɗum mette maɗa, caɗele maɗa. Uliye ƴeewa walludema hen, kono ala ko sa ummima a yeehi tan, ƴetta gurdam ma pop, e ƴetta caɗele ma pop, probléme aji ma pop. So goɗɗo ari rokkir ɗum haala, so goɗɗo kadi ari haala, goɗɗo kadi ya haaloya. Ɗum waɗi hande kala mo jiiɗa ene jogii kulhuli, joɗoɗa e sehil maɗa, aɗa jogii caɗele dewgal maɗa, aɗa jogii caɗele suudu maɗa, walla aɗa jogii caɗele galle maɗa, kula haalande ɗum. Walla jogoɗa caɗele maɗa rewɓe ɓe saɗi seeɗa, ɓe keewi haalande ko jinnaɓe ɓe. Jinnaɓe ɓe ne goram, so tawi ko hellifaɓe ɓe, ko yiɗɓe rende dewle sukaɓe men, so jomum wiyata ko ɓinguelam so wawi muña. Dewgal de ko muñal, dewgal de ala belgal suudu welani, ko muñal tan. Nene ma haalanma, rokkuma yeruji, wima min sinno wonano muñal, mi jotta ko ɗo e nduɗo suudu gandanɗa hoore maɗa, hami jibin on ha naata hoɗande. Ayi, yummiraɗo sirruji mum fof fellita haalandema, sabu ya jooɗo. Haalanma ni ko waddanno e bamma, haalanma gurdam mette mum e gandanɗa hoore maɗa nde jinnaɗo ma o gorko waɗanno ɗum, kono wima haɗani nana jooɗi e nder suudu mum, ngam yidde ya jooɗo, haala hay gurdam mum, haala caɗele mum, caɗele ɓennunoɗe musidɓe tedduɓe. Hande dewle men ko muñ, muñ, muñ mo jiiɗa fof ne wiye muñ, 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 dewgal welani, muñ ha mande. Hande mo jiiɗa fof goram ɓernde nan wiye muccet caɗele, ɓernde nan wiye muccet, gandanɗa hoore maɗa stress, hakkille nan wiye musti e stress. Mo jiiɗa fof hande musidɓe tedduɓe ko caɗele ɗe dewle. No mbiɗen ni worɓe heewɓe kañum en ene teska, worɓe heewɓe eɗen teski. So tawi jomum jogiima caɗele, en mbiyani pop, kono eɗen gandi e nder 100 fof hen 98 so dañino caɗele mbaɗi noon, jomum ne jogui choix ha laabi ɗiɗi. Eɗe jogui choix addude debbo goɗɗo takka hen. So dañani o ga debbo jaam, daña debbo jaam keddiɗo, debbo goɗɗo daña toon jaam. So tawi jomum gandanɗa hoore maɗa ƴettani on choix, so felliti ka tiisi muusi, ene wawi hay yaafade jomum, yaha gandanɗa hoore maɗa addoya debbo goɗɗo. Ɗo kadi eɗen gandi ko caɗele. Saha eɗen gandi dewle men ko dewle rangé, ko hakkude famille. Ndesa ɓi bammaɗa, walla ndesa ɓi kawma, walla ndesa ɓi yumma mo yummiraɓe mo jiiɗi yo moƴ baba. Gadda ɗum, donka yo gandanɗa hoore ma dewgal yo few. Saha ceerda ɗum amde belaɗe, saha jiya goɗɗo mo ɓurɗa yidde, ceera ɗum. Gaddoya e guuro he kala debbo mo mbeɗɗa, jaaha gaddoya, walla sa yiɗi jaaha ha caggal leydi gaddoya debbo kala mo jiɗɗa. Kanko debbo o, so a renaki, so tawi an ka jiiɗaɗo e wuuro ngo, tawi tigi tigi ka joom enɗam e wuuro ngo, on debbo so heewi ko tardude, on debbo heewi ko torlude, on debbo heewi ko lorlude. Sabu o wonat ɗon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, saha wooda jiɗɗo resde mo, so haali jinnaɓe mum e koyɗe mum, mbiya woy sa yo kaari no woppa debbo ɗo addoya. Kaari kay woppata debbo gaddoya. Ɓe ƴeewata hol sababu ko kaari o woppiri debbo. Ɓe ƴeewata diine o harminani ɗum. Ɓe ƴeewata gandanɗa hoore maɗa sharia har, ɓe ƴeewata sunna salaki ɗum. Kono noon ala ko aadaji men nde won noon enen, wol aadaji eɗen pawi hay dow diine o. Woy sa yo kaari ne seera debbo aɗa addoya, ɗum kay wonantaki. Walla ni kaari kay ƴamino debbo salima, ɓaade kaari ƴamino an kay ƴamata on debbo, walla holko mbatta on debbo. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on debbo ceeraɗo, wona e galle he o terena, o wona e wuuro he o terena, gila to jondam makko, gila to cukako makko, gila to fof makko wonno o top, o won ɗon goram musidɓe tedduɓe, ha o torla, ha o lorla, heddoto ko wol goɗɗum, ko babiraguel resirta mo, walla ummiɗo banggue goɗɗo, walla koɗo, ma maçon, ma menuisier, ma joom gandanɗa hoore ma addoɓe auto ji liɗɗi ne jeeya, saaha gandanɗa hoore ma ko mo en ganda, ko kañum heewi arde resa on, so dañi sens, o resi e banggueji goɗɗi e wuuro wongo. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, caɗeele mawɗe no feewi, tinnoɗen no feewi, mbellen dewɗe ɗe, tinnoɗen no feewi, dewgal ma welne, dewgal ma welne, dewgal ma welne. Dewgal noon ko banngeeji ɗiɗi pop, banngeeji ɗi fof yimɓe ma tinno, surtout aan gorko, ko aan ɓurat tinnaade, aan gorko ko aan ɓurat tinnaade. Nde wonnoo so tawii a itti debbo, a itti ɗum galle bammum, a addi ɗum galle bam maaɗa, walla a itti ɗum galle bammum, a addi ɗum galle maaɗa. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɗo eɗen nganndi ko aan woni chef de famille, ko aan woni baaba galle, ko aan woni mawɗo galle, ko aan woni maître. So wayi kono nganndanɗaa hoore maaɗa, hokkeede debbo, wayi kono rokkeede cukalel, yo janngin ɗum école. So tawii a rokkaama cukalel, yo janngin ɗum école, walla a rokkaama cukalel, yo janngin ɗum Quraana. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, walla geɗe keewɗe ko a loowata e hakkille mum. Ma mballitoroɗaa muñal, ma njogoɗaa pédagogie, waawde nganndanɗaa hoore maaɗa jannginde ngel ɗum cukalel. Mbele hannde worɓe resooɓe yiɗɓe resde ɓe hannde, mbele ene jogii nganndanɗaa hoore maaɗa pédagogie waawde jogaade dewle ɗe? Ɗo ko question walla ko naamndal, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Tinnoɗen no feewi. So tawii a addi debbo e galle bam maaɗa, alhamdulillah, aɗa addi debbo pinɗo, ngadda debbo tawa ne arde ganndal, ngadda debbo tawa ne arde pinal. Kono kadi aɗa waawi resde, nde wonnoo ɓuri heewde dewle men, njiɗɗen resde ko cukalel, njiɗɗen resde ko cukalel. Eɗen fof eɗen nganndi debbo holto duuɓi heɓata, nganndanɗaa hoore maaɗa sikkata ko asmaan ene waɗi wuddere. Keewɗen resde ko debbo gonɗo e jole jole mum. Keewɗen resde ko debbo nganndanɗaa hoore maaɗa ene puɗi ƴeestaade seeɗa, nganndanɗaa hoore maaɗa pinal mum suwa timmude, needi mum suwa timmude. On debbo noon, so tawii a addi, a itti ɗum galle bammum, ene joginoo toon needi, sahaa ene bewnoo e galle bammum, sahaa walla nguurndam wuurnoo toon. Banndiraaɓe, so tawii a addi on debbo e galle maaɗa, hoto wi tan nganndanɗaa hoore maaɗa oɗo debbo ko nganndanɗaa no jinmi yo waani tan, kono il faut ko mi tawra mo noon. So mi tawraani mo noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mi seera mo walla mi nawlira mo, alaa, wonaa noon. A etoto jannginde mo, a etoto jannginde mo hono njiɗɗaa yo wuurdu ni, hono nguurndam njiɗɗaa yo wuur ɗam ni, e dow peewal noon jannginirtaa mo. Kala ko njiiɗaa o waawaa walla o anndaa, essaye anndinde mo. Hay gooto araani no waawi, hay gooto araani no anndi. Mi rokka on yeru, ƴeewee debbo jooni, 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 nganndanɗaa hoore maaɗa. Debbo, o wona joom galle makko, o wona président, o wonta première dame. Ayi, to o woni première dame ɗo, il faut ko addina yimɓe, anndinooɓe mo nganndanɗaa holno ñaamirtee, holno kuddu ñaamirtee, holno fourchette nanngirtee. So tawii nganndanɗaa hoore maaɗa hol kuddu, hol bannge heedata, hol fourchette, hol bannge heedata. So tawii a jaɓɓaama, holno njaɓɓortoɗaa hoɓɓe. So hoɓɓe njaɓɓiima, so tawii a woni koɗo, a hoɗiima, holno njaɓɓirtoɗaa, holno kaaldataa, holno moosirta, fof ma joomum heble, fof ma joomum heble. Kadi ko joomum, no joomum waawi wonde pop, so a ƴeewi joomum heblaama, nder lewru lebbi ɗiɗi, nganndanɗaa hoore maaɗa, cikka ma to joomum, gila aduna diida, ko kañum wonno première dame, parce que jannginaama, anndi. Donc, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, debbo ne, so tawii a addi debbo e galle, so tawii wol ko njiiɗaa e mum feewaani, essaye feewnitde ɗum. Essaye feewnitde ɗum, essaye de feewnitde ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko seese, seese. Ko seese, seese. Way kono cukalel, so janngin cukalel mbiɗen ni, a finta ñalawma gooto, mbiya nganndanɗaa hoore ma denndaangal programme o fof aɗa loowa e hoore mum laawol gootol, alaa. A jannginat ɗum alkule. Ko ardii fof jannginta cukalel jooni almuudo. So tawii a heɓii cukalel, yo janngin ɗum Quraana. Ko ardii fof jannginta ɗum ko yo hof. Yo joomum yo jooɗo, yo hof. So hofiima mbiya jonde nde feewaani, wattirni, wattirni, ngal koyngal heedata ga, ngal heedata ga. Tam peɗeeli, fortu nduɗo feɗeendu ayi. Puɗɗoɗaa janngin ɗum ba, siñi, siñi, mi marak. École ne ko noon, sukaaɓe keewi ko darneede no maññe, sukaaɓe naatne nder classe, sukaaɓe jannginee des alphabets. Donc, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, neɗɗo ne so tawii a heɓii debbo, a rokkaama debbo, so a resi ka desndaaɗo, ko ndesndaa ko noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ƴeew hisnude ɗum. So tawii Allah walliima, a tawi ne arde pinal, alhamdulillahi rabbil alamin, ene arda e pinal, tawa nguurndam walla pinal jogiingal walla nguurndam yiɗi wuurde ɗam, aan wonaa ɗam nguurndam njiɗɗaa. Essaye famminde ɗum, holno njiɗɗaa nguura, holno njiɗɗaa wuurda, holno njiɗɗaa nguurdon. So tawii kadi Allah walliima, keɓɗaa nganndanɗaa hoore maaɗa ko ɓanndu nde yulaaka, anndaa haydara, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ɓaade kay gilli nan ɗoon, tinno aan banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, janngin on debbo. So tawii a jannginii mo, ma o abbo no njiɗirɗaa ni, ma o faam ko njiɗɗaa ko. Hay gooto araani no waawi. Mballondiren no feewi, njanngen rewɓe ɓe, tafen rewɓe ɓe. Kaaldigal noon, jaŋde noon koye fijirde e jaleeɗe e kaaldigal. Fijirde e jaleeɗe e kaaldigal, ɓatto joom suudu maaɗa. E kala sahaa yeewtide makko, e kala sahaa yeewtide makko, e kala ñalawma mbaɗe inventaire nguurndam mon ko adii ko ɗon lela. Mbaɗe inventaire nguurndam mon. Kala ko feewi heen, ƴeewon mbaɗon bannge. Kala ko feewaani heen, ƴeewon reglude ɗum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, njaaron yeeso. Tinɗen no feewi, tinɗen e dewle he, tinɗen no feewi, tinɗen e dewle he. Buuɗal yurmeende men hannde, njiɗɗen haalde koko faati nganndanɗaa hoore maaɗa, surtout e ɓeeɗo rewɓe ɓe Allah rokkaani ɓesngu. Ɓe keewɗen wiyde debbo dimaro. Debbo ne reste e dewgal, Allah waasa rokkude ɗum ɓesngu. Musidɓe tedduɓe, mbiyen oɗo debbo ko dimaro. Walla ndesa debbo, joɗɗa duuɓi 2, duuɓi 3, sahaa ni ko hitaande, Allah rokkaani ɗum ɓesngu. Ɗon e ɗon mbiya nganndanɗaa hoore maaɗa, miijo aran ma, aɗa yaha ƴeewa debbo goɗɗo, ɓaade oɗo debbo jibinta. Walla jinnaaɓe maaɗa heddo, neene maaɗa ka sahaa fof nodduma, murno wusu kaalil mum nodduma, takkuɗa sara mum arga e Hammadam, arga e Sambam, ɓaade Allah waɗi nganndanɗaa hoore maaɗa. Oɗo debbo gila ngadduɗaa mo haa jooni, a rokkaani ɓesngu, waɗ feere ƴeewoya debbo goɗɗo, waɗ feere ƴeew debbo goɗɗo. Ɓen ko tinniɓe ɓe, heddiiɓe ɓe ko mbiyata holko mbatta o debbo. Heddo so wirtima yummiraaɗo ne ɓiiña, so wirtima ƴeekiraaɓe ne ɓiiña, e liimato debbo o ko kañum waɗanta hoore muɗum. Debbo kay foti ɓiiñede ko ƴoogaani walla fittaani walla lawƴaani walla sagginaani, kono jibinaani. Banndiraaɓe, ko Allah rokkata. Aan a anndaa ko jibinaani ko, walla on nganndaa ko jibinaani ko, ko ɓii mon gorko woni on nganndaa. Banndiraaɓe, wonaa noon foti wonde. Kadi aan gorko ne, hoto wiin tan ɓaade a resi debbo hitaande walla duuɓi 2 jibinaani, aɗa yaha ƴeewoya debbo goɗɗo. Kala mo woppaani waɗde noon, so reenaaki koko weejata. So reenaaki koko weejata. Par ce que holko woni koko weejata? Aan a néglige oɗo debbo, mbiɗa ko o jibinta, njaha ngaddoya debbo goɗɗo. Aɗa waawi addude debbo goɗɗo haa ɗiɗo, haa tato, mbasa nganndanɗaa hoore maaɗa ɗaccude ɓesngu. Ayi, ɗo a weeji ma annde ndeke caɗeele wonaa e debbo o woni, caɗeele koye ma woni. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en kaɗaani worɓe nawlirde, en kaɗaani worɓe ɓe ƴeewde ɓesngu. Enen fof eɗen nganndi ɓesngu holno foti e dewgal he. Nde won noon ɓesngu woni pop, ɓesngu woni pop e dewgal ngal. Ɓesngu woni conséquence, walla mbiyen ko yilletee fruit dewgal ngal fof ko dañde heen ɓesngu, tawa kadi ko ɓesngu barkinngu. Ko ɗum woni ko ƴeewetee e dewle he. Kono banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, a resi debbo, on ngondi hitaande walla on ngondi duuɓi 2, ɓesngu araani hakkunde mon, alhamdulillahi rabbil alamina, en natti waade nguurndam hanki no nguurduɗen. Hannde dispensaire uji ne ngoodi, hôpital uji ne ngoodi, machine ŋaaji ne ngoodi, appareil uji ne ngoodi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ƴeew yewtidde e joom suudu maaɗa. Ƴeew yewtidde e joom suudu maaɗa. Mbasa waɗde makko stress. Jinnaaɓe ɓe kadi mbasa waɗde makko stress. Nde won noon debbo so wonde stress wawata nanngodirde nokkanka. Debbo so wonde stress, holno stress heewta e debbo, musidɓe tedduɓe, wawata nanngodirde a nokkanka. Ma en ngartoy heen. Kono ɗo njiɗɗen haalde, ko ɗoon nganndanɗaa hoore maaɗa, to ngonduɗaa e oɗo suddiiɗo, on ngondi hitaande, duuɓi 2, Allah addaani ɓesngu hakkunde mooɗon. Musidɓe tedduɓe, njuurniɗe koye mon on ɗiɗi fof. Njuurniɗe koye mon on ɗiɗi fof, ndaroɗe onon ɗiɗi fof, njaadon to hôpital uji, njaadon to dispensaire uji, njaadon to centre uji, njahon to gynécologue uji, njahon nganndanɗaa hoore maaɗa to yimɓe jaaruɓe on fannu. Mbaɗon examen ji mon fof, sahaa ma on keɓa résultat, mbiyeɗon pourtant onon ɗiɗi fof de oɗon celli. Onon ɗiɗi fof de oɗon celli. Eewa, on muñat tan, ndokkaɗon conseil. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en njii waɗɓe noon, caggal ɗum Allah rokki ɗumen ɓesngu. En njii joomum en ne njaha, doftere ɓe kollira haa laaɓa, mbiya nganndanɗaa hoore ma caɗeele de koye oɗo debbo woni, kono ko ɗum ɗo woni caɗeele mum, en njiiti caɗeele mum, en waɗa ko wiyetee le trompe bouchée, en waɗi graphique ji keewɗi kaɗooji ɗoon, nganndanɗaa hoore maaɗa debbo o rewa safruuji mum, mballa debbo o ko mbatta nganndanɗaa hoore maaɗa e dewgal gonngal, aɗa resa debbo goɗɗo. So tawi a waɗi ɗum e safara, ma safru on cuddiiɗo, tawi ko rafi wonduno, Allah rokkon nganndanɗaa hoore maaɗa ɓesngu. Sahaa kadi ne wiya koye gorko woni, debbo o de hay caɗeele goote alaa woni e mum, aan gorko o noon min tawi ndiyam ma moƴƴaani, walla min tawi sperme ma moƴƴaani, walla min tawi ndiyam maaɗa ene feebli, sperme ma ne feebli. Aɗa jogii ndiyam, aɗa jogii ngoraagu, ndiyam ne yalta, kono ndiyam ɗam moƴƴaani. Walla a yettata ko debbo o poɗɗa yettaade ɗum, walla ndiyam ɗam no ardata ni, aɗa anndi woodi ko wiyetee ko sperme e spermatozoïde. Spermatozoïde maɗa ene, spermatozoïde waɗi sperme, kono sperme o moƴƴani, walla ne faible. Ene waɗi kadi gandanɗa hoore maɗa leɗɗe mum e safaruji mum e poɗɗe mum, bawɗe gandanɗa hoore maɗa safrude ha moƴƴitina gandanɗa hoore maɗa spermatozoïde o. No mbaɗirta guesa ma tan, mbaɗa maaro maɗa joni joni, jeeya maaro ma ne famɗi, ne faible, mbaɗa hen engrais pour force ɗum ha ɓuttida. Sperme ji hande, médicament ji ne goodi, bawɗe wadde noon ɓeyde gandanɗa hoore ma to banggue debbo walla banggue gorko, ha jomum caɗele joguinoɗe ɗe, caɗele gasa ha laaɓa, jomum watta jibinde. So tawi noon on mbaddi, on jaadi banggueji foof, an a tawama gorko aɗa selli, ko debbo woni mo sellani, walla on tawama onon foof oɗon celli, musidɓe tedduɓe, ɓesgu arani hen, a wondi hen duuɓi 2, duuɓi 3. Ɗon ne, so tawi aɗa yiɗi ƴewde debbo goɗɗo, kalda e dow teddugal, e dow ɗum ɗo, taw gandanɗa hoore maɗa, wona aɗa yenna joom suudu maɗa, wona aɗa critique mo, wona haydara, ƴeewa cuddiɗo goɗɗo. On cuddiɗo kadi mo gadduɗa, so Allah rokki ɗum ɓesgu, musidɓe tedduɓe, hoto fiiru ɓesgu ngu, ɓesgu ma ngu, hoto fiiru ɗum on debbo mo ndesɗa duuɓi e kitali mo on dañjani ɓiɗɗo. On debbo garɗo ne, hoto fiiru on debbo, hoto yennir on debbo, par ce que gandanɗa hoore maɗa jibini, kañum jibinani. On jinnaɗo, ɓen jinnaɓe ne, hoto fiiru on gandanɗa hoore maɗa on debbo desaɗo mo Allah rokkani ɗum ɓesgu, saabu addi debbo joni joni dañi ɓesgu. Saaha, seɗen teski saaha, rewɓe addaɓe ɓe ko gila ne cowi, gila ne cowi, cuuɓe cuwa jibinde, jeeya ne malla, ene gandanɗa ma ne critique, ene doosa, ene doosa. Saaha jomum ɓorno toksel, ara ha faado debbo mo nawdata o, ne provoque ɗum. En jii ɗum. En jii ko jinnaɓe gila debbo o suwa jibinde, heddoto ne mbaɗa malli, ene beddo kaaƴe, ene beddo ɓooƴe, ene gandanɗa hoore maɗa, ene critique oɗo debbo desnoɗo mo suwa jibinde. Ɓe ganda oɗo ƴettude reedu, est ce que ma reedu ndu yetto e dow jaam? Ɓe ganda holko wondirto, est ce que ko poupée woni toon, est ce que ko gadara woni, hay goto anda ko wondirta toon, anda kam ma o jibin dow jaam. Debbo o e hoore mum anda ma Allah yettinan ɗum nduɗo reedu. Eɗen fof eɗen gandi caɗele e risque gonɗo e debbo cowiɗo. On noon kay holko foti woƴede, holko foti woƴede, gandanɗa hoore maɗa ko wona toñde, ko wona provoquede debbo hono mum, gandanɗa hoore ma an mo Allah yiɗi reedu, ene yiɗani oɗo debbo reedu. Poɗɗa kay wadde hakkille maɗa ko donade ɗum kañumne, walla gandanɗa ma ko donade hoore maɗa, yo Allah yettin nduɗo reedu dow jaam. Walla mbaɗa gandanɗa hoore ma nduɗo reedu dañƴa, walla oɗo ɓiɗɗo mo ɗaminɗa, ko ɓiɗɗo ko onon foof jeeyi, ari ko ɓeydude on, ari gandanɗa ma ko renforcude on. Wona kay ardude wiide aɗa fiira ndun reedu, walla aɗa fiira on ɓiɗɗo, oɗon debbo gandanɗa hoore maɗa gonɗo e galle mo Allah rokkani ɗum ɓesgu. Tinnoɗen hen no fewi, bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Tinnoɗen hen no fewi. Stress, stress, hande rewɓe hewɓe nana e galleji he, haɗi ɗum jibinde ko stress. Stress mbiɗen so wone neɗɗo debbo jibinta, okka ka wawa jibinde. Stress. Nde wonon stress nangata ko système nerveux neɗɗo. Système nerveux noon so neɗɗo, so tawi système nerveux, cerveau neɗɗo so tawi deƴani, cerveau neɗɗo so deƴani, ala ko wawi wadde ha feewa. Cerveau neɗɗo so deƴani, debbo cerveau mum to feewani, stress, musidɓe tedduɓe, wawa jibinde. Kadi debbo, stress, kala nde stress woni e maɗa, aɗa jokkodira e joom galle maɗa, aɗa jogui kulhuli, beele gandanɗa hoore maɗa kadi ma ƴettu reedu, beele ma ɗumnen, musidɓe tedduɓe, saɗa waɗi ɗin stress e hakkille maɗa, andu a nokkan ka, walla ko difficile ma, mbawata ƴettude reedu. Ɗum noon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinnoɗen no fewi jokkodiral, so yimɓe ne gonda e jokkodiral, yo gonde dow fijirde e jaleɗe. So tawi aɗa jokkodira e joom suudu maɗa, ƴeew yejjitan ɗum caɗele mum ha laaɓa. Saɗa wonda e joom galle maɗa, ƴeew yejjitan ɗum caɗele mum ha laaɓa. Wona fijirde, wona jaleɗe, wona dow belemma, musidɓe tedduɓe. Mbaɗon hen ɗamamuya moƴƴo, wona dow belemma, ɗamin ɗon gandanɗa hoore ma, oɗon celli, oɗon kiisi, ñen gandi ɗon gandanɗa hoore maɗa kono sukaɓe, onon banggueji ɗi foof, banggue debbo e banggue gorko foof. Mbaɗon hakkillaji mon kala ɗum yonti, walla kala nde Allah hoddiri, ɗum noon koko arata, ko Allah rokkata ɓiɗɗo, kala nde yonti koko arata. Musidɓe tedduɓe, ndeñon hakkillaji mon e ngan sanga ma Allah rokkon ɓesgu. Hol gueɗe kewɗe Fuutankoɓe ne kaala, ene mbiya ni debbo ne reedu ne hira. En jii debbo rese duuɓi e kitali, o ronka ƴettude reedu, nawlira debbo goɗɗo, debbo o ƴetta reedu, aussitôt gandanɗa hoore maɗa debbo ma ƴetta reedu, cuddiɗo ma gadano ƴetta reedu. En jii ɗum laabi kewɗi, ko wiyete reedu ne hira, en jii ɗum laabi kewɗi. Ɗum noon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinɗen, tinɗen no fewi, mbasen firude rewɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa sabu ɓe jibinani, mbasen yennirde ɓe, par ce que ɓe jibinani, a debbo, debbo goɗɗo jibini. Ala, jibinde ne weeli, kono kadi holko ɓuuri jibinde welde ko nedi moƴƴiri. An debbo jibinɗo, oɗo debbo mo jibinani, aɗa yenniramo, saaha o suusa nedde ɓinguel maɗa, Saha o suusa fiide ɓinguel ma, so waɗi ko boni, so memi tan ko konnguɗi mettuɗi. Aha, kay wanma fiide mo ko a anda, a anda ngatiwere, a anda Moussa Allah ngatiwere. Nde won noon a jibinta, saha ni jomum wiya hay ko sorcière wiya ko suguña, hanma jibinde ko suguña. So fi ɓinguel, yummum wona e dugde. To fi ɓinguel, baaba wona e dugde. To fi ɓinguel, esiraɓe gona e dugde. So neli ɓinguel, ɓe mbi ɗum woyi sa nel ɓinguel, sa yiɗi nelde jibin. Konnguɗi musɗi, konnguɗi baroji, bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Jomum essaye tinnade, rutto nder suudu mum, heddo waya ha ɓernde mum muusa, waya ha juuɗe mum keewa. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinɗen, ndentoɗen no feewi e wol konnguɗi ɗi kalten. Ken julɓe, holko julɗo fotani haalde? Kadi oɗo ɓiɗɗo jibinaɗo biyete mo mbiɗa hoto nele, mo mbiɗa hoto fiye, an yummiraɗo jibinɗo o, beele ma gandanɗa hoore maɗa sakko e nder ndin ɓuuɓri kiɗo lekki ko lorɗa futki hande, beele nde lekki ki waɗata ɓuuɓri ndi ma tawe ɗon ha mbawa sakkade hen. Sakka noon kadi wiyede ɓesgu, ɓe wiyete ɓesnoje mum woni fruit ji mum, beele ma ñaame ɗen fruit ji. Won jibinɓe ha gandanɗa hoore maɗa ha wayno leydi, jibini nde ɓiɓɓe ɓe mbattata ndafde hande ngala ɗo. Nan ɗon ko woɗɓe kañumen naftorto gandanɗa hoore maɗa ngun ɓesgu. Saha ko o debbo mo jennannoɗa, o debbo mo mbiyannoɗa hoto nel ɓiye, mo mbiyanɗa hoto fii ɓiye, saha ko kañum no Allah hoɗ-, Allah e bawɗe mum, ko kañum nehata ɓen sukaɓe, ko kañum wontata yummum ɓen sukaɓe, ko kañum gandanɗa hoore maɗa ñamoyta barke ɓen sukaɓe an yummiraɗo a yeeyi. Ɗum noon bandiraɓe, tinɗen mbatten hakkillaji no feewi, mbasen yennude rewɓe ɓe, mbasen firude rewɓe ɓe sababude rewɓe woɗɓe, mbasen firude walla yennude rewɓe ɓe sababu firde ɓe ɓiɓɓe, oɗo debbo jibin, o debbo jibinta. To banggueji foof noon, to banggueji jinnaɓe, to banggueji esiraɓe, to banggueji ƴeekiraɓe, e to banggueji gandanɗa hoore maɗa an gorko desɗo walla an debbo nawliraɗo. Tinno mbatten hakkillaji no feewi, mbakken hakkillaji no feewi. Bandiraɓe rewɓe, onon jeeñon hakkillaji mon. En teskima kala nde debbo resa e dewgal, Allah lelat ɗum dañde ɓesgu, ko kañum heewi dañde, kañum dañi caɗele. Saaha goram ko kotone mum, ɗe itti galle jinnaɓe mum, cakkaji mum kanŋe, ɗe jinnaɓe mum tafanno, wona hay goto, kañumen jeeyata cakkaji mum. Ene yahata wileɓe, ene yahata sernaɓe, ene dogata docteur eɓe, kala to wiya musidɓe tedduɓe heddo ne yaaha. Kadi ko ɓuuri hewde hen, mbiyata ken jaahay suturu, ene cuuɗo. Ala. Ala suuɗade, ala hen. Sa felliti safrade, safra ha timma, so neɗɗo felliti safrade kadi to banggue reedu, musidɓe tedduɓe, banggue goto, jaw woto siglata ko banggueji ɗiɗi pop, ko debbo e gorko jaadata, jahata hôpital, jahata ko loggo, jahata halfinaɓe on fannu, mbaɗa jomumen examen ji ha timma, ƴeewa holto rafi o woni, so tawi rafi ko banggue debbo woni, debbo safro, so tawi banggue gorko woni, gorko safro, so tawi ko banggueji mabɓe kamɓe ɗiɗi foof woni, kamɓe ɗiɗi foof cafro, so tawi noon kamɓe ɗiɗi foof ɓe celli, ɓe keddo gandanɗa hoore maɗa e hoddude Allah, ɓe dañi hakkillaji mabɓe inchallahu taala, so Allah no hoddiri hakkude mabɓe ma ar. Saaha ni tawa gandanɗa hoore maɗa kamɓe foof ɓe celli, mais taw ko ndiyammeji mabɓe woni ko wona compatible. Saabu en jii yimɓe resnodira duuɓi e kitali ceera, debbo resta e banggue goɗɗo jibina, gorko resta e banggue goɗɗo gandanɗa hoore maɗa kañum hoore mum jibina, ɓesna, daña ɓesgu. Donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinnoɗen mbatten hakkillaji men no feewi e on fannu. Ballotirɗen muñal, usten stress aji e hakkillaji men, usten gandanɗa hoore maɗa gueɗe kewɗe ɗe pewani e ɓerɗe men. Bellen dewle ɗe ha weela, pewnen dewle ɗe ha feewa. Musidɓe tedduɓe, jaadinen ɗum e dewal Allah, jaadinen ɗum e kulol Allah. So tawi en mbaɗi noon inchallahu, en belni dewle ɗe, ma dewle ɗe bel, dewgal ma welne, fijirde e jaleɗe, confiance yo won ɗon, fijirde e jaleɗe yo won ɗon. E kala saaha so joom suudu ma sellani, so ɗon yaaha dispensaire walla sen yaaha hôpital, nangui junggo mum, nawa ɗum hôpital walla nawa ɗum dispensaire. So tawi joom suudu maɗa sellani, bandiraɓe musidɓe, wol worɓe hande ɗaccata ko joom suudu cellani, so pini subaka hay wiide ɗum no ɓandu waɗi mbiyata. So dawi wona ene nodda namdade, wona ene ɗum nina musidɓe tedduɓe, ko stress uji ɓeydata. Ɗum noon tinɗen no feewi, tinɗen no feewi e dewle ɗe, tinɗen no feewi e gurdumeji galleji ɗi. Saaha tawa debbo sellani, gandanɗa hoore maɗa sagginani, a miijota ko musalla mum, ala gonta koye dugde, o sa yo sagginani. En keɗima rawane, ene wonta rawane, joom galle barnoɗo joom suudu mum, caggal joom suudu ne suwi, ene ñalloyi rangde hôpital, faɗude échographie, leeli artude, hawre gandanɗa hoore maɗa ere bottari ɓenni, gorko arti tawi gandanɗa o sagginani, sippire makko ha yuɓɓi fittande makko, bona o sagginani. Debbo ne suwi, jiima e debbo coyɗo piya ɗum. Debbo coyɗo kay holko yurmini, ene yurmini, no yurminade ni, debbo coyɗo kay debbo koriɗo, on kay foti ko wallitede, on kay foti ko yurmede, on kay poɗɗa ko ƴewde mo takkuɗo sara mum, mbiya yo sagginan ɗum, walla ƴeewa gandanɗa hoore maɗa hayso ko bindani, walla ƴeewa ɗum wonde pop, wona kay wiide, surtout ko ñalawma goto, ñalawma yeehi gandanɗa hoore maɗa hôpital. A ɗoftani ɗum, a yadani mum, a anda no ñaldi, a anda no musalla jogui, mbiya woy sa yo sagginani, aɗa fiya ɗum ha kaɗa yoɓo fittani muɗum. walla aɗa weeɗa ɗum walla konnguɗi, debbo cowiɗo ene farwi. Ɗum waɗi Pulaar wiyata ɗum ko debbo koriɗo, ene farwi. Debbo so sowiima yiɗi ko walliteede, debbo so sowiima yiɗi ko fijirde e jaleeɗe, debbo so sowiima wontata kono ko bebbe ni ko ɗum yiɗi. Mballa ɗum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, haa reedu ndu joofa e dow jam. Buuɗal yurmeende so ferii feeñi, feeña e winndere, feeña e ɓataake binndaaɗo, ɓataake buuɗal yurmeende ñande alarba, 9 lewru korse hitaande 2021, ko faati e nguurndam galleeji men, ko faati e dewle men, e sowte ko musidɗo men, sehil men, musidɗo mon, sehil mon, Ghali Abouba, ketki malaaki jam, yo jam Allah jogom jogo on.